Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray mi yettiyo musibe julbe toli be do. Aray tigti gon ko mi adata do ko weltana golo e sabu sera e momo de andi voyage ko honno woniri welirafi. Tawde non ido jogi volonté annuyé e pays di do woni yurbe Espagne, Portugal. Ayo da Danmark foi no do e hediti be ngara e me wertari kon foti foti e senay mo ara mi ko Ibrahima Baylo Palaga kom no be wodir non ka presentation ara mi do daki fon do Angleterre e haray e inde mako ba me de Angleterre haray no wodno buri fala be senade gade kono ido andi ne wonde goddo o andi to hunde e Allah subhanahu wa ta'ala kadi hodirande do hunde duali haray mi yottina do salminango mokbaare nebe mawde men pano elazi Ibrahima ba pano elazi Saif.